دنا لسني لوي أكن وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وقلنا من بي يا آدم وأن آدم اسكن جود أنت أن توكيد لدمير المستتر هذا مير سودي لدو أنت دون أولو أنت ها اسكن من دون غم أنت دو سودي دون بو دن أوانجني أنت دو لميري ودي أنت دو نا لميري سودي لدو لميري غندي ثم سبب لدمير سودي لدو ليعطف عليه غم أرفد دومودون وزوجك بكر ما هو بالمدي مد دو مرغو حما جبا وعلي في دون ويته مد وكان خلقها من دلئه الايسر دن تفسيرو من وي الله تني دو تغي مو كان كو دو حاب تي الما كو نانا نانا لو الله تني دو تغي حوا ني دو تفسيرو مي دن وي تو ها دون ما دو دون نو دي دي كو تفسيرو به كومبل واتا بان دي دي وادي ها حديثه جي فو بناني en don wi no kenya annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi debbo ɗum tagirama ɓe beccal beccal bo ɓur ɗum lelago her muɗum ko heedi her dow to nden ka kiisa giya kadi debbo bo ko ɓuri lelugo her muɗum hunnduko annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi to a weltiniri ɓe debbo a weltiniri ɓe mako o seeday o leliɗo to a wi a dartinan mo bo a yewan mo yewugo mo ɗo kanju on serki mo nden kam ɓi adamajo se mara muyal ha bananima ton man ɗo deyde ko tafsiroɓe wiyata ha beccal annabi adama nanal on allah ceniɗo tagiri hawwa o wi fa kadalika kana kullu zakarin nakitan bila an min aljanibi alaysari ljihadi lyamin kala goɗɗo goto fo beccal muɗum naggitingal min aljihadi laysari ha jiha nande fa jihatu lyamini tamaniyata asara walyasari safa asara nden kamɓe wi becce goɗɗo he wakkere ñamu kam ɗi adamajo gorko fu ɗo mari becce mum wakkere ñamre kam ɗe sappo e joweetati wakkere nande fo becce man ɗe sappo e joweeɗiɗi ɗo naɓɓiti gootal wagal ko ɓigat baada dukulihim janna yimɓe mbiyata ɓawde annabi adam alayhi salatu wassalam taga nadama aljanna nden allah seniɗo tagi hawwa taw ni ɓe mbiyata ɗon man ɗo ɓe mbi wakkati o tagama o nada aljanna ka ɗum kanko tan tawɓe mbiyata o nas ɓawo nasti aljanna naama nden falam mastayga jawajata ha ɓe wi annabi adam waali ɗaani wakkati nde o fini nden o tawi mo to haaɗo ɓe wi woodi iskal cakluɗum ɗon wato goɗɗo jaman jamoo wiyayo kadi noy ɓe wiri ɓawo nde o ɗaani ha aljanna to aljanna kam to goɗɗo nasti aljanna naɗoyɗi wala her muɗum e noy o ɗanori ha aljanna kadi non yewede wala her aljanna e no yewede nangiri mo ha o ɗaɓɓiti mo o yewtida taw kuuje tati ɗon ɓe mbiyata ɗe ngala ha aljanna ɗawigol ɓe yewede ɓe ɗeyde haaje mako goɗɗum feere fo nden noy ɗum nangiri annabi adama alayhi salatu wassalam yewede ɓe ɗoygol ɓe mbiɗon ɗo nanattuɗi kinwol wona ɓawo to ni duniyaru kiɓmi dargal dari yimɓe natti aljanna ɓawoɗo noon kadi joygol wala iri kuuje ɗe kam fu waɗa ngam ɗum fu ɗum torra nonoon ñamɗe kam yimɓe ñaman amma ñaman gam beltinorago na gam dalila weelo e wiyata kadi annabi adama ɗani nde finini se tawi mo oɗo jooɗi fa aradaniya mudda yadahu ilayha muñi ha foɗina jungo mum memo mo fa galat lahul malaikatum ma ya adam hatta tu addiya mahraha ɓe wiyata mo accuri adam muɗume se to a hokkita dagi mako dawa maharu ɗo wato ndewra mako nden o wiyata o ma maharu ha ɗum on ndewra mako fagalu ɓe mbi salatu salawatin aw salatu salawatin aw isruna sala ɗum se a waɗa salatuji tati malla bo gaɗa salatuji nogas a waɗati kanji man ɗo ala sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam malaika en geccimo banani a waɗati dow jagorrami muhammad o andamoye muhammadu sona to o andinama taw nden ɗon man ɗo kadi mi modi ɓe mbiyata allahu alamu bi sihati missa taw ɗon man andini en tegal men ha duniyaru no en ferata ha deyde no tawi islama yerdani en seɓe sadagi malla bo yaake yimɓe marateɗo marado goɗɗo to niɗi o hoyimo ɗon bo
وهوصل مغلاة وولد سلاة معكو وفوتني ربي معكو دونك ولا حالة قول من فنيني ورفوتني ربي معكو بور دلت راب ويمن كم جوتك حرمي دو معكو بيدا دراب ون منفو والنبي بيون منفو حرمي دو معكو جوتك مولاتي سلاة معكو من تنهي من لبوكو لوتي نون سي جوتك وتيارون تيغل تاجينغل تيغل بولا تبيدا رغي مورون دارغي تيغل ها تيغل حقه سي لاتا غلو ينتوه den den sedo be pamaru man sedo be dido den ne bolata tada ki tawe den da to kadimaji siga ji kadimaji en mor wata ha hatin gote e gando do do kuje nay ka joni dara ga te ga gote to ngakki ha dina men islama do te gal man gal wadata anda gote el kam sadaki to wol wata be bi te gal man gal ha ban daga masaba ma de fiya do amma daga ta gorko man huuti ne do be de ko man mogo daago be ma ko kam seeto hokki sadaaji te bo gotel fahin laato o happini tegal ya ko happina tegal do wakili jo gorko mal be hore mum nden gado debbo bo tawama nden seedo be tawama sadaaji go wol waka be kappini tegal be wini ka bu tafwir don man do dagi dum baawo be kappini tegal go nden debbo haditaaki mogo daago be gorko man o mofti be gorko man sadaaji ko kaaka non baawo kam ɓe mbi debbo may fotaayi haɗa gorko man moddaago ɓe maako amma waajibi dow gorko man bo doole muɗum se hokka mo sadaaki man warti bañamaande dow maako jonta amma ko laaɗi caahiiɗum daga aran to ni debbo man haɗitake wi moddataa ɓe gorko man seeɗo gorko hokki ɗum sadaaki doole non noon seeɗo hokki to woodi sadaaki man ko gorko man innino wino hokkan sadaaki ni kada nden ka inna ɗum man kanju hokkete to inna ɗum wala wala ko gorko wolwino wi hokkanno sadaaki bo nden bo ɓe ndaara debbo man ko leɓanta mo bandiraaɓe maako potoɓe ɓe maako ha daraja ɓe anndal maako kala darajaji maako fuu iri ɓen man ko hokkete no sadaaki ɓe mbiɓa goggiraaɓe maako na ko malla ya peppe maako ko hokkete no sadaaki o hokke iri noon ɗo ka lismake mo yaake man to o hokkaama o jaɓa amma to o hokkaama tulli noon yottay noon to o yiɗi o salan daga arande to ni o haɗitake o wi gorko man waɗataamo seeto hokkimo nden ma laatake alhamdoulillah enen kadi en haɓɓinta tegal fuu sadaaki ɗum ka en ɗo jama en ɗo tawa sadaaki man dokka ɗum boɗɗum masin haɓɓoɓe sadaaki haɓɓoɓe teede ba jaɓirta ɗo so ɓe jahi haa moodibbo ko man ɗum joka haɓɓateegal ƴamugo taeteeɗo man ɗum mawɗo naa ɗum pamaro kanjum man ɗum boɗɗum nden to ɗon goo tabiti to ɓe wi ɗum mawɗo ƴamugo deydey edda maa ko laaɓina ɗon may bo ɗum boɗɗum ngam lattake ɗum laawol diina men to edda laaɓi nden ƴamugo jonta kam toye galo debbo man ndaamo e toye wakiiliijo gorko ndaamo sadaaki noy ɓe ngaɗi sadaaki ni kada on jaɓina o hoo min jaɓi toona ka juro ɗum boɗɗum nden ɓaawo to ɗaɓɓi to o ɗaɓɓina kadi mi jaɓi wayne a teena wayne wayne ka jaajo haa to o jaɓi wayne teena gorko ka jaajo debbo ka jaajo oɗo wiya mi teeni mo o wi mi jaɓani mo kañ joon haɓɓirgo tegal dey kalimaaji man to ɗi wiyaama nde tati ɗo timmitegal haɓɓi do a en ngaɗata ɓaawo ɗo kam en ɗaɓɓiti baraka do a may kana en yiwindaaka haa deyde waɗugo tegal to ɗon man taskitaago ɗum ɗum boɗɗum masin ɓe janngugo ayaaji anndaaɗa ɗe annabiijo sallallahu alayhi wa sallam janngata haa hutbaaji maako janngugo ayaaji man ɗum boɗɗum ɗo woni teele men enen ka ko en teerata taw sadaaki ɗum boo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ɓurɗo hayru haa debbo kam mo sadaaki muɗum ɓuri hoyugo hoynugo ɗo ɗum boɗɗum masin ko laatake te o kayum waɗdi sadaaki ɗuundi ni to ngaɗo en debbo waawi deyde sadaaki man ɓe usta ɓe ndokkita mo goɗɗum feere gacce wala to waɗi ɗon ɗo waɗɗita yimɓe tewooɓe teegal ɗum laatake ɗum kanju woni laawol diina islama waɗi kala ɓi aadamaajo debbo ɓe gorko fuu weltinorto ɓe tana mum ngam hikima allah ceniiɗo ɓi aadamaajo o gorko o debbo fuu yannde to o ñuufi kala ko moye ɓuɗo mari haaje oya so naani to lattake o ñawɗo to lattake o ñawɗo kam ngam daliila ñaw haɗat mo suuno maako ngam daliila weelo haɗat mo suuno maako amma so naa noon ngam daɗakaaku haɗataa mo suuno maako ɗo to nden kam laatake hoynanaago yimɓe haa heɓa tokka laawol sari'a islama moye fuu timminira humtira haaje muɗum ɓe laawol ngol allah taniiɗe wertoto ɗum boɗɗum nden bo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam allah seniiɗo umriteegal annabiijo sallallahu alayhi wa sallam umriteegal
الله جل جلاله ويها قرآن فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم الله جل جلاله ويتا فسنني من قولان تاون هارو بي وفتان تاون هارو بي الله جل جلاله فتر على أنك مثنى الله سني دو فودي على نكا ديدي دو تو ما تو باو دي نيكا تو اتي اي وادي ديدو ما كان جي مون الله سني دو فودي اون تي ا ديدي دو ما لا بو تا تا تو ما لا بو تي ان نايو نايو نين الله سني دو يف اي شفتو ما لا تا ادي سي تو اون كولي سو دي ادي لاكو نين كا باوا دي دا سان او ما ملا كا داي مالو تو كولي تا اون ادي داي نين كا تي غوتو ما لا بو كو نيامي مودو ماري مودي بيبي ال كي تا بوتو بان دنيا رو دون بو اني هاندي de bire o benum puri warbe tudugo chowi chowi wala se kosam taw kadi de lata ke warbe rombe puri warbe tudugo chowi chowi nel lata ke bo ata jeni rewi arrijaru gawamuna la nitai warbe o sembidina be do rombe nder warbe godo jodi te ata nden den marko bawde te ate bo goto non non bawde bodon nda bote ko burda nda jamu bandu e nden den be amando to do hita o acani be kadi don mando be bi hana ni jam hakiro ko taskida Allah tani do mo fesi nani ma nyamande fesi nani ma sare ma no kure ne bala ta do ahisa adara bawde ma to nini awawi te ko kam se ate a jotta kadi don Allah tani do fudiri de yahi tato de yahi nayo se to awawata abuli hada adidaku nden ate a goto malla bo marado ma to don man bo bi adamajo aja non non wiya kay kana abuli adidaku wadi kuli ta wada adidaku kai na Allah tani do andi ko ngal sarde ma ko kam النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويا معشر يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتجول فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطيع عليه بالصيام فإنه له وجاء النبي صلى الله عليه وسلم وبهي كنون جماعة دركين دركين ننن ما دون كنقل النبي صلى الله عليه وسلم دون جونا دماغه dum husitin ko yimbe heedi lawol kayru dum handa ko yimbe o wimo wawite ko nder modon kam futea ya ma'shara sabab man istafa'a minkum alba'ata falyatajawwaz onon jama'are derken mo wawite ko nder modon kam futea wawu ko te ko do dume no waitu o heban ko o jamna de bodo godati halal dagin o heban ko o sura dum o heban ko nokkure de wondata e mudum nayo seto o mari jawdi feesi o nyibi sare o sodi mota o wadi ni ni na on wolwata de to annabi sallallahu alaihi wasallam bi ke bodo kanyu mumnata kite kanyu renata fardi e bino bi adamajo gorko be de bobu to nini o hewti o nyuma ke do to o jamo ko nder o haato o do goto fudo mari haaje o yagam weltinira be mudum gam suuno mudum taw den Allah tani do wadi annabi jo sallallahu alaihi wasallam jawni derken gam kambe be burata tammire go suuno go mo waawite go kam fute o kanju mumnata gite kanju bo reena ta farji o hitan naaru go korgel ta do yel ko lepita dum o hitan non sakko ba duniyaaru wa'i hande yimbe laatiɓe ɓe ngala nder diina islama a yiyaɓe ɓeɗo jaha ɓe suuritiɓe ka siyasu naariyatu holtuɓe holɓe ɗo suuriti waɗa divise go ɗo takki ɓandu malla duha sarna ɗo takki kap ɗo yaha ɗo aɗo yiya jaati mum terɗe mum pat ɗo baggi ha yaadu to nden nden ɗon go malla bo ɗum laata ɗum rewɓe meɗen wara yembita kay go waɗa irin divise goɗɗe feere ɗe a anda malla bo ɗo yaha go hoosa deede suddare nde o suddanno go o hoosa o wakko wakki wakki malla o waɗata ngel maftam o waɗata to ɗo yaha go aɗo yiya terɗe maako fu ɓaawo ɓe yeeso fu terɗe goɗe ɗo mbangi eɗɗi maako ɗo wangi yeeso maako ɗo wangi diida kujeji goɗɗi feere bawna nden nden ɗo yaha go urdi ɗo wuura sera muɗum to yaadi goɗɗo fuu leppitoto to ɗon man go laaruɓe nderkeejo noy waɗata to leppiti go sababu ɗon go tawa goɗɗo go booɗo ɗum nderkeejo nden nden ɗo moosana mo fasikaare fuɗɗi daga ɗon to ɗon man ɗo kadi to nini o keyɗo o hitan irin banni o hitan laarugo goɗɗo saanotoɗo banni agabdulil basari wa asanulil farji kanju ɓurata mumnugo gite kanju ɓurata reenugo farji hunde wonde feere nulaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam won wi min be ma semteede men foti yottande nulaaɗo allah na waane meɗen o won wi bo o wanginani en ngam diina meɗen ngam nden toroɗen be maajum annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi sahaabu en maako to gooto moɗon yi debbo nden nden debbo man suudi mo o lorto law o dilla asaare maako o tawoya debbo maako
oro mo yituni mo ko woni ha mo be ko woni ha de ko ma ko ko de man de wore la bu sheni do sona al hadi al bashir mo wa wata wangina ko yimbe e ko de banade hando yimbe mo ala sheni do wadi seno marko basira kan ko woni ke banani la ru mu ka li be hore ma de denga ayata ngarol ma ko to ayi ngar ko ne ko amari ha ha ma ko na na ngarol annabi sallallahu alaihi wa sallam dur ta daw ya wa sare ma aya atawa mu ma da hu ha jama kunde man ko woni ha o do mo ayi fotani ma do be mo woni ha ma do kunde man de wore den dar ko ne dum gadi ay bi adama jo ta kita lara ba annabi sallallahu alaihi wa sallam wiri do o wi na en te ko do tanju mon azabul lil basari wa asalul lil fardi kanju burata mundu go gite kanju bo burata renu go fardi jonta ka to wala goddo may mo mari ha sare suuno go yaadiri herma ko nangi mo foto ti be ko to faati ti jobe kandidi na ma ti bo wadi na annabi sallallahu alaihi wa sallam o wi fa madab yasati fa alaihi bi siyam fa innahu lahu wija mo wawata ko mi dismini dum be sumay to kayum do bo dum waani mo bara ko sorta go sumay do bo yewan suuno ma ko don bo bi adamajo taskita andi yake mudum no woni sai habda rayen to wada dalila ji ko rena ta dum kanku toro Allah tani do wadi ta dum do manyo to Allah tani do wadi sai gal meden enen ka be sarti mudum de de men tera ta banani de de no Allah tani do wadi annabi adam alayhi salatu wassalam ha tera be ko re mudum dada yimbe woni hawa don kam Allah tani do wadi dum hikima gol ka fere to da ta ka be bi Allah tani do tagiri tak Allah jeni do tagi annabi adam ka yum kam be lesdi en dari no Kenya nden tagiri hawa ka yum gomin dida e aisa be be chala annabi adam nanan wo wal gatiru kangal woni be chal mai bur ngar ramugo ha be che man do fu dida do lima wat kare do to fa ibe les man do ragare wal amma ragare wal man do be bi ha kala bi adam ajo gor ko fu ha wutu du narro do to adimi be che man atawan de sa fo e jowe didi nden dan jowe ta tabal man do Allah tani do wadi dum bana kusel ni on de do kure man be tal wala do amma ha watere nyaamu kayum to adimi atawa don de sapo e jowe ta di to don Allah tani do wadi be hitima mo dum bana ni wadi no kure man dum kusel nden wakkati man ha Allah tani do itti don bobo be bi annabi adam nana ina dum to dum e da to umati no naw dum ha Allah tani do itti be tal do tagiri ha wado be bi wala ko fu en dan no de bobo goto laaru kadi de den dam Allah tani do wadi worɓe no endi ta rewɓe muɗum ɗum lattoto hunde wonde feere hunde yettinde baranmo to memande boɗo o jaɓata accugo jaɓata yebago ɗum to ɗon fu Allah ceniɗo waɗi hikima muɗum nden Allah ceniɗo wi wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma Allah ceniɗo waɗi hakkunde moɗon ɓe rewɓe ɗo yiide e endam debbo ɗum se mara yiide ha goriko o mara endam bo ha goriko goriko bo laata kayum bo hakkilanomo ɓe deede ko wawi ɗon kam gam dalila haala deede wari ha ɗo ha Allah seniɗo won wi haala annabi adama ɓe hawwa nde tafsir o men wi o tagrimo ɓe beccal mako nana kañumon waɗi en bonwi haala man seeɗa herɗo ɓe umrugo mo seeto o waɗi salatu tawa nden nden debbo bo dagana mo enen bo laatake ɓe deede sardi deede no feere hakkirta her meɗen annda ɗum worɓe pula Allah teya dow anniya bo ha ren toro Allah teniɗo hoynanan ɗum billaji muɗum fof rewɓe bo kula Allah talata jeenoɓe kayum bo nanto laata kayum bo ɗowtaniɓe goriɓe goriɓe Allah teniɗo renaɓe ɓe kala saruji fof sakko hande no jiiɗen jamanu ɗum no woni ñawji calorɗi ɗo hukki hakkunde yimɓe to ni ɓi adamajo faaɗa wi gancowo to fallotiri ɓe ñawgongu feere ni yari bone nden ɗon manɗo ɓi adama andi deɗe ɗo yiya ko yimɓe ko torri goɗɗo feere to bandiko to derɗiko walla bo to sobajo mako to keddumako ha fattude en fat meɗen wola mo anda iɗi ñaw kaldungu ngu mongu bari seni mo Allah teniɗo reeni to ɗum manɗo en kiise en ndaara en tokke lawol ngol Allah teniɗo waɗi sar ani en en kisa iri torraji goɗɗi feere en kisa mustu goɗɗo feere gimoɓe kulɓulde o yimi o wiyo ñaw ngongu wangi won molangu mongu nangi fo balɗe muɗum de ɓuɗu lahiratan o faati nder azabu Allah seni reeɗen ɓe ɗo wiya yo nguubu balɗe mum ɓurata balɗe tati kanjuma noon sema o yimori noon allahu ala amma ha laata balɗe tati noon noon ngeena nguubu ha timma ɗum kam ɗum catɗum masin toɗon manɗo ɗum hunde hulniide masin ɓi adamaji hiisa laara tokka ko Allah teniɗo daknani ɗum daaya ko Allah teniɗo harminani ɗum Allah teniɗo waɗi annabi adam alayhi salatu wassalam kanko ɓe kore maako o wiyata ɓe akula minha
nyame uskun anta wa zawjuka aljanna jodu ambe korema aljanna ha aljanna wa kula minha nyame hedi aljanna go akla ragadan wasian nyamde peside la hajra fihi e fataki wala yamudu naste aljanna on joda der aljanna den der aljanna man do on nyama kala ko giddon fu on kadaka to don man don der wiyata wasian la hajra fihi haythu shi kuma no kure de giddon fu ngace der aljanna on yaha on nyama aljanna ko wiyata kadima wal aljanna be kalima wal arabiyya on aljanna aljanna do be bidu ngesa marka kibalo be ndiyam fu der mudum ni Allah tani do wadiri aljanna kay be denata bawo mayde mudum tammina soyago aljanna man kado mari nyibalo kado mari bendal loje kado mari ndiyam bo hado maaje fere fere Allah tani do limtani en ndiyam ma do mari maaje mudum fere fere kosam ma do mari maaje fere fere jiya ma do mari maaje fere fere njumri ma do mari maaje fere fere Allah tani do limtani en do ila halaton toni non non fayinta banangesa katagu andi ha duniya ganga fu do wi e janna to non non wodi ko wirnerte balmi jaman koy mande ha be no be ka faaje be dabbe be kuri wodi balmi wodi hunde de be jogata badal tekkunga cembirgal ni to korol fidi maaje asata dabbo fidi maaje asata ka fay to fi maaje jata be do wiya do ko junna junna man do be do wiya wimbe men biya dar kanawal tajidum laral be wadira no tema to be fere biya go warde to wodi ko tun fere bo takle ko fere de en giyata wiyete jinnu jinnaaji wodi bo ko woni der reedu bi adama wiyete janinu denenel modi be dunga wiyata har fere jimi be nunu do to wari fu funde man do do wirni to aljanna ta e bonga monu ko jibaalo be ledde dimoje ton do wirni to kanjum kadi ha ledde gonde ha aljanna go ton Allah tani do umuri be wa kula minha nyame ha der aljanna ton akla nyamde ragatan peside الواسع الفاسي لا حجر فيه لفتاك ولا يرمودن حيث شئتما نفور لجدون فوق نين الله تنيد ويوه ولا تقربا هذه الشجرة كابا دينك تكيكا في الأكل بنيامك من هائبو إماك إن جنجي نكيا ببي وجيه الكنتا كانت تكوية الكماري أو يكرمو مدبو كرمو كرمو دو كنجم الويتا بيوز الويتا تقول داتك فيكون ما جمدو بيه إنابو دنه الوية إنابو جي فيكون مورم قريمة دنه في فرانسي بروية دون رجيم أون غيري جمام الله تنا لتدي دي ده وفير ميكا يتم لكي ويتي كتفا طوم في فرانس فنان دي دي باني من كونغو دي توتي دي مودي ببي الحال ني الله تني روي به كالاكو ني ها الجنة كمفو بنياما أما لنقل قوصل كتانا بنياما to ni ni en wi alkamari nden ko to wiya kadi en wi leggal kadi alkamari kana gene rimata ɗum nan ha arabiya kam kala ko fuɗata dara to fu wiye ɗum leggal se ko walata dow lesdi bo kay bo wiye layol kuje ɗiɗi ni tan ha arabiya na eɗen mbiya ɗo gene ɗo layol ɗo leggal to ni ni ɗo to ni on lattake ngam ɓurna fu dow alkamari go ngam to fiɓi kay ɗom fa'an ɗo to nin Allah tani o wi fakuɗa fatakuna tata nyame leggal ngal kam fatakuna sakkoma fata sira lattito ɗon min alzalimina eggoe toñiɓe al asina yedduɓe to haɗo tafsiro men wi al asina yedduɓe Allah teniɗo bo wiri alzalimin non noon wari ha aya feere Allah teniɗo wi fa ata adamu rabbahu fa gawa Allah teniɗo wi fa ata adamu rabbahu fa gawa annabi adam yeddi jawmiko to yeddugo man ɗo ɓi adamajo sen tan skafama boɗum ko laati geddal ha yimɓe ɓaddinaɓe ha Allah ha yimɓe wonɓe ɗowtaniɓe Allah kamɓe ka ɗum mboodi on ha maɓɓe goɗɗum feere sey goɗɗo taskita hunde man nde ɗe no nde woni ɗo ɓi adamajo ta wiya annabi adama yeddi Allah teniɗo dow be amdu kayum waɗata annabi adama nde o annabojo nulaɗo wolano o yeddira Allah teniɗo be amdu to ɗon ɗo se ɓi adamajo taskita ɗum boɗɗum ɓi adamajo annabi adama annabojo nulaɗo Allah arandejo goɗɗo mo Allah teniɗo tagiri ɗum be ñuuɗe muɗum taw kanko ma ɗo o yeddata Allah teniɗo be amdu taw nden ɗiɗaɓol fo fayintata ɓi adama wiya fayinta annabi adama yeddayi Allah ɗo fo fayinta ɗum haala makka yimɓe feere wi to goɗɗo wi annabi adama yeddi Allah be amdu ɓe wi ɗum yottan keferaku tan noon to goɗɗo wi annabi adama yeddayi Allah bo ɗon bo ɗum yottan keferaku fayin e se noyi goɗɗo waɗata ɓe wi ko ɓi adamajo famata haɓɓata ɓerɗe muɗum annabi adama alayhi salatu wassalam
geddal ngal o yeddiri Allah seniiɗo ɗo dow boofol, ngam saydaanu hunanimo. Kanko bo o tammaayi, kanko on arandeejo goɗɗo, o tammaayi woodi waro o ƴowna innde Allah seniiɗo dow fewre. To nden bo ɗum hayru masin on o eenani, ngam oɗo wiimo to o ñaami leggal ɗo o duumo, to kanjum waɗi Allah seniiɗo haɗi mo. Kadi numule al be hoore ma nder leɗɗe ɗe pat waɗaagal Allah seniiɗo haɗi, te ka jaawal hunanimo bo ƴewni innde Allah seniiɗo, wii kayum nder nasiyanooɓe mo, nder yeccooɓe mo ko nafata. To min mbema fuuna anndi en ñaama, to hakkila en ñaama no wayren waɗa, wonaa ko luttata ko gootel. Amma kanko wa kerti tebuge ɓinngel leggal ko gootel, o ƴakki woɓɓe feere wi o heɓaayi moɗugo ɗum kanjuman ma, ɗum faɗɗi haa daande maako. Taw ɗon man ɗon kanjum goɗɗo hiisata, taa wiya annabi adama yetti Allah seniiɗo bee ɗe ɗe dow amdu, noon man waɗa. To wii yettaayi bo Allah seniiɗo wii fa asa adamu rabbahu fa gawa, no a waatata ɓe kalimawol Allah wii. To o yettiri ɗo naa bee dow amdu kam. To fata kuna sakko ma fasira laa to ɗon mina zalimine ebu e tooñiiɓe al asina yettooɓe. To fa azaddahuma saytanu, o wii haa nder banndiigo ni fa azaddahuma saydanu, se saydanu taskini ɓe tan. Iblisu ashabahuma dillini ɓe wa fi qira'atin fa azalahuma nahahuma, ɗakkitini ɓe, sottini ɓe haa aljanna goto. Qira'a fa azallahuma saytanu nder fa azalahuma, ɓe wi fa azalahuma saytanu nder qurra'u woodi biyeteeɗo asim kay mon janngiri fa azalahuma saytanu, ɓe ɓe sugaalii fiyol haa ɗo. Nder qira'aaji ɗo ɗi laatake qira'aaji anndaaɗi si qur'aanu janngirte jafjaftiraaɗi, nden ɓi laati ɗi caahiiɗi ɓi aadamaajo to anndiɗi ɗi fuu maaji, nden wiyata wolwan haa qur'aanu, haa jannde qur'aanu. To woodi ko ɓi aadamaajo anndaaka fuu wolwugo teddi masin haa muuɗum. Ndaa esɓe nege ko en mboowiri jannduko fuu fa azallahuma saydanu, nden fa azalahuma bo ɗon fa azalahuma aasim ɗon nder janngooɓe anndaaɓe, kanko janngiri noon kanjum wa fi qira'atin haa qira'aangol ka feere fa azalahuma saydanu nahahuma, woɗɗiitini ɓe, ɗakkitini ɓe. To an haa accini aljanna, ay aljanna ta aljanna bi an kaala lahuma, no saydanu wiiɓe ala dullukuma ala sajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Saydanu wiyata ɓe haa ala dullukuma, bela mi hanndoton ala sajaratil khuldi dow lekki duumɗam, dow leggal ngal duumuki. To ɓi aadamaajo ñaami ɓikkon maagal ni duumoto. To an aadama, an aadama ɓe hawwaahu to ñaami ɓikkon maagal ni on duumoto haa foroy. Mi hannda on, mi hollan on leggal man na ala sajaratil khuldi wa mulkin la yabla, e laamu ngu hiiɗata, laamu ngu timmata haa foroy. To ñaami ɓikkon leggal man ni on lattoto onon ɓe on duumotooɓe haa foroy, on maayata, on ɗo duumindira aljanna ɗon. Nden bo fayin on jooɗoto nder laamu haa foroy, laamu nattata. Ko waɗi o wiiɓe min mi anndi ko on annda, min mi arti mi jooɗi haa aljanna ɗo. On yii jonta mi riwaama mi wurtina aljanna ɗo ngam mi ñaamaayi ɗikkol leggal man. Laaru useniga to kannduɗo no fiyata. To kanjum waɗi onon ka to on ñaami ni halas on duumoto nder aljanna kadi. Jonta kam on maayata, on duumoto nder laamu, laamu moɗon sottata. Na on yii min ka laamu sotti. To ni kadi saydanu wiyata ɓe, nde saydanu go iblisu go wiiɓe banni sababu maajum wagaasamahuma inni lakuma laminannasihin. Saydanu hunani ɓe wiyata min o her mooɗon waddaaki nder nasiyanooɓe mon, nder yeccooɓe mon kuuje ko nafata on. Wagaasamahuma billahi, o hunani ɓe allah. Innahu hanko o lakuma heedi annabi adama ɓe hawwa laminannasihina, nder nasiyanooɓe, nder nasiyanooɓe ɓe. Fa akala min ha se ɓe ñaami ɓikkol leggal ngo tan, sababu maɗum waɗi ɓe ñaami ɓikkol leggal ngo. To fa ahrajahuma mimma kanaakihi, nde ɓe ñaami sababu ñaamugo go iblisa fa ahrajahuma wurtini ɓe kadi mimma kana fihi, koye ko ɓe laatino nder muɗum. Ngam daga naane ma kanjum woni haaje maako, o yii kanko o wurtinaama. Nde o wurtinaama aljanna go, haaje maako pat o waɗa kamɓe bo no ɓe ngurtirta aljanna. Alhaal bo to on ciftori en mbino keeña woodi kuuje ɗon nayi baabuuji mawɗi mawɗi haa tawhid. Baabuwol ngol kam Allah seniiɗo o haɗi huunde daga o hoɓɓiraye huunde ma nde waɗa tan, nden o umra. To huunde man ɗo nde waɗata bana o umri iblis, o wii iblis sujidina annabi adama, daga naane ma Allah seniiɗo hoɓɓiraye sujidere nde nde waɗa, amma umri iblis kam, iblis tani sujidaako. Taw ɗon man ɗo lattake junuba dow muɗum. Nonnoon huunde wonde feere bo o haɗa, amma o hoddiri huunde man nde waɗan bana baba meɗen abou annabi adama alayhi salatu wassalam, o haɗi mo ta ñaamu ɓikkol leggal ngal.
amma o goddiri bo ko nyaaman fakat wala no watta o nyaamay taw to do kuje didi babuji didi babol tadabol Allah seni do umri hu de goddiri de do bo fakat fakat de wadan wala no watta de wada ay en biya do bo en kosa bana sahabo en mawdo mawbe do silmaaki mabbe en biya di bana Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wa sallam fi wala mo jawni ko ina wada taraddud wada ni basilman basilmata anasi Abu Bakr do jawni dum ni silmi tan nden bo Allah tani do hodirana dum kufruki do jawni dum ni silmi nden dal Allah hodirana dum kufruki Allah tani do umri silmu kimato nden dum hodirana mo Allah tani do umri dan hodirai e hodirana mo kufruki to do Allah tani do umri hunde muide de wati o bo nden ba bo ne wol Allah tani do umrai muñay bo fayita do bo wala na sam e biya bana be do man mawbe mawbe ashabo en do daga yande de be silmi Allah tani do umri be silma be silmi Allah tani do hoddirabe umra bo be kufraki ha be maydi be dina wabbe na ayde ashabo mo be fere ka don kufri non lori lorti e dina to amma ben kam Allah tani do daga de umri be silmi ni hoddirana be kufugo Allah tani do umri hunde den de umri hunde ko bo muyi hunde wande wada nden neɗɗo o bo o umrayi hunde o muñayi de waɗa o umrayiɓe ɓe hufta wawoɓe sittum o muñanaɓe keferako bo so ɗum baabuji mawɗi mawɗi masin en dina to nini tan bolwiɗi ɗum noon acci sar hayji huto hakkilla ɗum saɗanan goɗɗo hitade goo wodi nde bolwino ɗi ha ɗo arande nde mi wurti yande wan ka yimɓe darmi a mayaji ɗo wane janggoman seede mi lorniɗi gam yande wan en bolwiɗi ko luuti sarha en mbi Allah seni ɗo umri hunde hoddirayi hoddiri hunde umrayi umri hoddiri umrayi hoddirayi to a haali banni non noon ɗum woodi tadir man nden nder muuño Allah seniiɗo on banni man o waɗi o muuyi fakkat annabi adam alayhi salatu wassalam ɓe kore muɗum ɓe ñaamanti kollegal ngal amma o haɗi ɓe to o haɗi ɓe ɗo na muuño maako hoddiroore maako ɗon doggan fakkat to nden ɗo ka jotta kam ɓe waray ɗum ɓe anniya amma accu kadi enen ka ko gonɗen hannde en andi hunde nde haramu fakat fakat nden ɓi adamajo ɗo waƴƴa ɗum Allah tani ɗo ren en o on woni mari masibo dow muɗum annabi adam alayhi salatu wassalam kanko wona e dow deydey ko woni dow majum dow deydey o wawi ɗum ɓe anniya ono ñaami saydanu ko wurtini ɓe daga aljanna kadi goɗɗo jamomo ñaman kadi yaade man ɗo e to saydanu man woni no kadi nda saydanu meedama ha aljanna kam kayum kam daga yande Allah tani ɗo umri mo o sujidana annabi adama o sali na Allah tani ɗo ɓeyɗi mona to nden jotta ka to o woni wona o umri ɓe ɓe ñaami ɓikkol leggal goo na kanjum fu woodi ko hayni nabi adama seeɗa to moodi ɓe mbi wo huwa haariju janna yaake ma saydaɗo ɗo yaasi aljanna kadi oɗo yaasi aljanna nden annabi adama ɓe kore mum hawwa ɓe ɗo nder aljanna noyi o waɗi kadi ha o heɓi o umri ɓe banni to ɓe wi annabi saydaɗo tan haariju janna o humada helu ha kamɓe bo ɓe ɗo nder aljanna lakin ataw ala baabi ha moodi ɓe mbi annabi adama ɓe kore mum wari ha ko ɗakki dammugal aljanna wakkere nder saydaɗo warti kaye fo wakkere yaasi ha ko ɗakki dammugal aljanna yaake man oɗo ol waɗi ɓe o wiyatame min omi arti on joɗugo nder aljanna ɗo ɗon mi wonno to kadi leggal feere ɗo ha nder aljanna mi ñaamayi ɓikkon magal kanji waɗi mi wurti Allah ɓe ndiyam ɗo to on ñaamini on gumoto on ka on gurtata on lattan on laamiɓe ha foroy fakana lahuma dalika to ɗo konngol wa yatamilu annahu dakhala aljanna ala surati dabbatin min dawabiha kongol feere ko wi wonan kadi saydanu man wari nasti aljanna amma o nastiri ɗum ɗo suura dabbawa ibbo e dabbaji go nandi aljanna ɗo bo kongol moodi ɓe to kongol feere bo wi wa hajanatu ha ndeyɓe wida yaake o nasta man na aynoɓe aljanna man goytiɓe toon malaika en goytanna to ɗon bo o wiira ɗum ɗum lettake ɗo hikima Allah seniɗo waɗi nden nden o saydanu go wari nasti aljanna go o nastiri ɗum ɗo bo bana o dabba en heedi aljanna konngol feere bo wi wa yahtamilu annahu dakala ha fi babil hayya ɓe wi eftinan kadi saydanu iblisu nastiri aljanna go ha huddu ko mboodi o dawritake ɓe mboodi kay moɗi mo tuuto e mo nder aljanna konngol feere wi wa yahtamilu annahu waswasa fil ardi fa wasalat waswasatuhu lahuma konngol feere wi kay iblisu kaɗo ha ndestini amma nde o waɗi waswasu maako kay mo jeyi hewtoye annabi adama ɓe kore muɗum ɓe ɗo nder aljanna to ɗin kam fuu ɗi waɗa nden goɗɗo jam o lora jam tafayitta wiya yo kadi ɓe to lattake banni kam
in qulta inna zalika zahirun fi hawa to wi ama banni oho dum bangudum hawa o kayum kam o nyaman bikkol leggal go nana o annabojo annabojo debbo kana wala na o renaka to annabi adama kayum kana dum annabojo denado e noy wadi kanko bo nyaami bikkol leggal go kadi o wi don bo jaba ama bi annahu ittahada fa akhta annabi adama wadi ittihadu mudum on se woofi nde nini o nani banni wadi ittihadu o andi kanko kam haalungo maako gikku maako haɓɓere maako andal maako kam Allah innatake to fewre o ñaami o woofi fa sammannahu khata'an maasiya nden boofol ngol o woofi ɗo kanjum Allah seni ɗo inni ɗum kadi ɗum gedda to ko ukiher maako to ngam lattake yo gedde ko woni ha yimɓe mote ha yimɓe mawɓe ɓaddinaaɓe ha Allah seni ɗo nden ndewoɓe Allah ɗum laatan ɗum mbondi ha maɓɓe to woɓɓe feere wi banni to ɗon ka fu andugo yo ɓi adamajo tata yo yofta geddal non noon ha ɗo annabi adama annabojo Allah banani ngam ɓe wi annabo en kaɓe fuu maɓɓe ɓe ndenaaɓe ɓi adamajo wanginan ɗum banni ni on ɓe wi dalila asaiɗanu go ibilisu go woni no nden wurtini ɓe nde o wurtini ɓe tay aljanna go ni o woɗɗitini ɓe to nden o wiyata fa akala min ha ndeni ni o wolwi o nasiyani ɗum wiyata ɓe fa ajallahuma saitan o wiyata o hal adullukuma ala sajaratil kuldi wa mulkin la yabla mi handoto on ɗo leggal ngal ndumendam e laamu ngu timmatana waga samahuma inni lakuma la minan nasihi nden waga samahuma o hunani ɓe innahu hanko o lakuma her annabi adama ɓe hawwala minan nasihina nder ngaltiyanoɓe nde ɓe nani banni fa akala min ha se ɓe ñaami leggal go tan ɓe ñaami man ɗo fa akhrajahuma saydanu wurtini ɓe iblis wurtini ɓe min ma kana fihi yimkoye ko ɓe laatino her muɗum minan naiwi yimkoye nema ha nder aljanna ɗo Allah ten iɗo wino annabi adam inna naka allata jua fiha wala ta'ara wa annaka la tadma'u fiha wala tadha joɗu nder aljanna ɗo a welatake a holata a ɗonɗatake nange bo hewtatama nde o wurti jotta kadi fuu maji ɗi kawti kanjum o wi min ma kana fi yimkoye ko ɓe laatino her muɗum minan na yimi yimkoye nema mo welatake holata ɗonɗatake nange heɓata ɗum na yi nema kam waɗi to nde ɓe wurti ɗon kadi fuu maji ɗi kawti kadi wa kulna min mbiyata ɓe jotta ka hibidu yitte ilal ardi fa lesdi nden hibidu o waddi ɓe wawu alhaal bo nane bo ɓe ɗiɗon o wino wa kula min ha o wiyata uskun anta wa dawjukal jannata wa kula nane kam Allah seniɗo ɗo wolwira dow ɓe ɗiɗo nden jonta bo waddi ɓe jamu Allah seniɗo wi wa gulna min wiyata hibidu jippe ɓe jippa ɗo jonta ka noyi ɓe wardi ɓe ɗuɗɓe ɗo ko ngol ɓeere wi jippe ilal ardi ay an tuma bimastamal tuma alayhi o noon ɓe ko on mooɓi dow majum min jurriyati kuma yimkoye jurriya moɗon to enen dañaɓe hande dañanoɓe keña dañeteɓe janggo funa ɗo mooɓi hen maɓɓe go kanju waɗir ɗum ɓe janggu kadi jippide onon ɓe kala ko on mooɓi fu konngol feere wi jippe onon ɓe ibilisu to konngol feere wi ɗon manɗo bo banani konngol feere wi ibilisu kam ɓe balloɓe muɗum fu ɓe pat maɓɓe jippe kadi to baadu ku yoga moɗon ay baadu jurriya yoga jurriya annabi adam libaadin heedi yoga aduwum ɗum konne en min zurmi baadi him baada juggo e toñaago yoga maɓɓe yoga en ngiida ɓiɓɓe adama konngol allah ceniiɗo to allah wi hunde naane ma noon nde woni allah ceniiɗo wi baatu kum libaadin adu yoga moɗon ɗum konne en heedi yoga min zurmi baadi him baada juggo e toñaaki yoga maɓɓe yoga nda toñandeji kayen ɗo giya noɗi keewiri hande fajiri ɗo ni to goɗɗo laari habaru dey ɗe toñaaɓe maraaɓe ɗo toñande wane limi sakkuma jafteteɓe hunde haɓɓeteɓe dow toñande ɗum limatake ko allah ceniɗo wiiɗo non noon fakat ɗum lattoto noon wala hunde ko ittata ɗum walakum fil ardi mustagarrum allah ceniɗo wi woodani on heedi lesdi mustagarrum tabitorde mawdiu garari nokkure tabitorde on jooɗoto ha lesdi ɗon on tabita wa mataun e beltinari matata mattauna bihi ko on beltinirta ɓe majum min nabatiha yimkoe fuɗgo lesdi go ko leddi gondi funnata ɗum lattake ñamdu moɗon ko on ñamata nde nden on kaara nde nden ko on ñamata on beltinoro ɓe muɗum ko on ñamata on ñawdira ɓe muɗum nde nden ko on ittata hen muɗum on suuroro ko on ittata hen muɗum on ñiɓira ko on yarata nder muɗum pat on tawat ha lesdi ngam ha aljanna kam naka innataka allata juwa fiha wala taara ko innaka la tasmau fiha wala tasha ha aljanna kam o weelo wala nde nden kolɗam wala nde wari ha lesdi ka jotta ka weelo ɓe kolɗam gona ɗon nde weelo ɓe kolɗam ɗon jotta kana se ɗaɓɓide ko ñaame se ɗaɓɓide ko suurire bo to nde nden ha aljanna ɗon ka wala nange wala
hale sika na ko kadon da gedon se da kita jonta ko tuwire se da kita kaisa ko yar amma de ro bi jane hale ko ka ko tawa tum ko ilahi min dadi ha wakati wakin idai ajalikum ha wakati reki ajal di modon ha wakati to aja ko mo ju yoti ya ke o maya ta dimbe ka di jonta ko tabi ka hale sibin o jor ha mari bani mo ju ya ke ajal mo dum wala te wido to to bi ada ba ke hiti won mi ma fa ajalna be boni no da to fure ne ma banani ndem kana ku je fatte kada ka ku mu da wore kan ku da wore bonde de huwa ma de nini be gatti har duniya ru ku je kan ade bonde du ni jonta kan ku je kan ade ko alima ka a arba to daru de de ke de maute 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 de modi ke bindi de bindi ke de ne gada pada da pade je ni ni ke de maute maute no ke de maute do de bai ko Allah te ni ni mu huwi ka ja la anado mubuwi kaja atatika ni mimi mubuwi kaja nasangite mubuwi kaja mbare mubuwi kaja koche ili konandi bana gete ili de kanje mando alinka de maude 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 bebide jahan bana japane jedi dini kon kafuna kada on nerha aljanna gogo ko hada ko hinde wore tan to nden ta aljanna go jotta ga dewal wodi dewal tonna wala no dewal ko dume ta duniya go jotta ga fu kaja suma ya ko na julu go na tiju go na jakku go na manda fu go fude go te fere to don man atawi fude go de tudi de fanti be bi ba misalu man ha go to ba me za misalu be bi de bana go to don no jotta ga wala ay be ko dume o wanta ha duniya go o wala ko o tonyo ri be ko dume nden jotta ga o tonyi sababu tonyanne ma ko nanga ma o yara ma o habba ma ko sina to nanga ma o yara ma o haba ma don ngam to nyande wore on yari mo sare kursina gam amma to yayi kursina go o tawa kitaji go difere tan sare kursina go fayin yottu go ma go ni to a fota ya yado kure ta jare a fota ya wada ni laru lende be hakki mo der sare wore nare kada o don no wanja duniya o yidi bu jotta ka der sare man tan o fota ya wuta o yado kure wonde fere der sare man ma go to fere ka fota ya wanchu go be kappa du be sal da du be le so o du wa hita to den hande son go wadu go no yidi kana wala hebu go ko yidi bona wala to den don go o tawa kitaji go difere da kursina e noy to de o yai kursina go do do tani kitaji go jotta kam o la to nyande ko de te manyalo mara fere wara be biya be yafi mo urtata malla bo o jodo ha de be ko be hiti mo do to timmi ragare ma ju mo urtata jotta ka o dilla to go do gardo de duniya ro bo wari tawi kitaji Allah tani do hadi tawa do gaja tawa do gaja tawa do gaja wadu gaja wadu gaja ayidi be ayida kuto ayidi hisko yande jango to kumai jotta ka odita akit lam kadi o hoto e sare ma to asmire go bam wurti kursina go wurti kursina annabi jo sallallahu alaihi wa sallam wi dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir annabi jo wi dunya ro do dum sijinu dum kakkor gol dum kursina ha go do mu'mini jo ne kuma janna ha te fero ayya mu'mini jo de de no wettori no ferwiri ha dunya fa wandi kale go de fere do do mako umroje go de fere do do mako dole mako ko hada do o acca dole mako ko umra ko huwa ga mo isa yete jango te fere go na ayi do fanya wala ko wani dum do wada ko yidi bu nden goddo mu'mini jo no fetiri har dunya do fu yande to nasu janna wata atendal billahi wonno nden te fere kayo go dede go fetiri no billora der dunya do fu yande to nasto yangada tawa ate kayo ka der fetare wonno dum man do lata ke Allah jeni do wadi dum be hitima mo dum banani hitima bawdo der majum ni na Allah jeni do wi do malaika daga arande inni ja'ilun fil ardi khalifa mi gado o luto her lesdi to nden o tagi annabi adama o resi dum aljanna be hikima mako muño mako hoddirore mako o wadi annabi adam to nyaami ni kolle galgo nden o lutte jippirgo dum o wadda dum ha de digo nde wadi dum banni wala no luto rosam dole mu dum se wada nyaama banani man nder modi be modi bo fere wodi be tedo ibnul arabi ibnul arabi be ali be lamu dum mari kinkejo modi bo jam andal o wi min kam to min onno annabi adama ikko le gado mi nyama sufu mi atata no masa na yi nga tuku gote seda do o wi nga do do fakat dum khairu on solana kude on bi adama kude on annabi adama nani to o nyami man do o dumo to ha aljanna to o nyami man do o hewal damu nguti mata ibnu larawi wi to min kam nyama to ikko le gado sufu wala ko mi atata to ngam yi go dume ngam yi go khairu nden bo laru ko dirore nden
non man waɗata nden tokko bana ni annabi adam alayhi salatu wassalam jippa wara ha lesdi ɗo nden wara daña ju wiyama ko hebbina lesdi go ha allah seniɗo wino in hija idin fil ardi khalifa ɓe gaɗo o ɗuto her lesdi nden annabi adama to jippi kam o annabojo o wara o daña ɓiɓɓe mako latto annabo en ɓe umra booɗi ɓe kaɗa ko halli seeyo to lawol man tokkiri bana ni ɓe jima allah seniɗo fatalaka adamu min rabbihi kalimati nden fatalaka adamu min rabbihi annabi adama takkoye kadi daga jawmirawo muɗum kalimatin kalimaji alhamahu iyaha allah seniɗo longinimo kalimaji go allah seniɗo waɗi kalimaji go o nani ɗi ha nder nafsu mako o nani kalimaji go o maati ɗi ni ha nder jaati mako se o wolwi kalimaji go alhamahu allah seniɗo longinimo iya ha ɗo maji wa fi qira'atin bi nasbi adam qira'ago ta feere fatalaka adama min rabbihi nden kalimatum warafi kalimatum nde turgo kalimatum ay jaa fu kalimaji go kanji ɗin garanimo wa huwa kalima wa hiya kalimaji man kanji goni rabbana zalamna anfusana wa in lam takfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana jawmirawo amin zalamna anfusana min toñake nafsuji amin wa in lam takfir lana toni afaran amin wa tarhamna ahin amin lanakunanna wallahi min lattoto min alkhasirin e koye jusɓiɓe kalimaji ɗi fadaabiha annabi adama do ori ɓe kalimaji go fataba alayhi jawmirawo jaɓi tuubu mako tan gabbila tawbatan fu jawmirawo jaɓi tuubu mako innahu hanko allah huwa tawwabu kanko woni jaɓowo tuubu ala ibadi dow jeyaɓe mako arrahimu bihim hinnowoɓe taw ɓi adamajo ta aska anda yo to nini o waɗi geddal o waɗi ayiɓe ɗo o hirlita ayiɓe mako ko o waɗi o hirlita ko o yettiri allah seniɗo nden o tuuba o ɗaɓɓitira allah seniɗo yaafuye to o waɗi noon allah seniɗo jaɓananmo tuubu mako amma mo yetti allah seniɗo nden kayum kawi yeddayi allah kayum hillitayi ayɓe muɗum nde tuubo to sakku allah seniɗo jaɓana ɗum to konngol feere kam wi kalimaji ɗin kanjum ɓuri sa haako ha kon ɓuri tafsiroɓe kanjum waɗi tafsiromen waddi ngol rahimahullah ɗum aya ha suratul araɓi tanmo tomi rabbana zalamna anfusana wa in lam takfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin woɓɓe feere mbi kay kalimaji goɗɗi feere on ɓe mbiyata kalimaji man woɓɓe feere wiɗi allah seniɗo waɗi annabi adama ɗongini annabi adama wiɗi ɓe wi ɗum kalimaji subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa taala jadduka la ilaha illa anta zalamtu nafsi fakfirli fa innahu la yakfiru dunuba illa anta woɓɓe feere bo wi bana ni artino woodi ha o wolwio kalimaji man banni ɓe wiɗon bo annabi adama wi senmi e woodanima ya allah ɓe yettuki ma i moƴƴe ma ɓuuɓi jiidindiri nden nen tiiɗal ma ɓagake deweteɗo wala ko duutima mi tooñake nafsu am faranam wala farowo junuba bo ko duutima towɗon ma bokol ngol feere wi ɗum kalimaji ɗi ɗin ɗi annabi adama alayhi salatu wassalam wi nden allah seniɗo yaafimo towɗon man ɗo wi adamajo taska bana no en mbi o anda yo geddal kam fo ngal famɗi geddaɗo mawɗo kanko woni allah seniɗo on geddaɗo ɓi adamajo se tuuba moodi ɓe bolwi sarɗiji tuubu ɗum to ni geddal woni hakkunde ɓi adama ɓe allah seniɗo sarɗiji tuubu man ɗi tati arande ka wasmitago to geddal ngal o huuwi nden to oɗon no huwa ngal jonta jonta o acca huuwugo nden o annina o meetata huuwugo ngal sampode bawɗe mako kero baɗɗe mako sarɗiji tati ɗin to ɗi kawti nden geddal man allah seniɗo on o yetti allah seniɗo yaafi accu yaafugo mo ma allah seniɗo waɗitinamo fuuɗe boɗɗe on ha pellel geddal ngo ngam allah seniɗo nde wolwi haala ibadurrahman jeyaɓe huuɓa hinnayejo allah wolwi gedde ɓe kuwata kaza ɓe kuwata kaza nden allah seniɗo nde wolwi ha ragare man allah seniɗo wi wala yasnun jeyaɓe huuɓa hinnayejo ɗowtaniɓe allah seniɗo ɓe jeynata wa man yafal dalika yalqa asama yudaaf lahu ladabu yawma alqiyamati wa yahlud fihi muhana allah seniɗo wi mo huuwi bolwa ɗum ɗo ha kedde kalluɗe go nder maaje jeenu man o fottan ɓe ɗeɗe ayiɓe maako o fottan ɓe junuba maako yangada so sowte dow maako o duumo nder maaka o jawniɗo allah seniɗo wi illa man taba nden allah seniɗo ittitini kadi wi illa man taba wa amana wa amila amalan saliha koyna on tuubuɗo nuɗɗini huuwi kuugal laamgal fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat ɓe yatotma kamɓe ka allah seniɗo wattitan kuuɗe maɓɓe kallude fu warta kuuɗe booɗɗe ɓi adamajo tuubowo kam ko o ɗaɓɓitannoɗa ha o isa
to o hisi accu haala o hisima Allah jani ɗo windana mo kuuɗe maako kalluɗe ko batte ngata ɗum kuuɗe boote nden kam derdiraaɓe julɓe jaawen ma tuuɓen annabijo sallallahu alayhi wa sallam wino lewru suumaye ɗo arande maaru ɗum hinnaye saka maaru ɗum yaafuye ragare maaru ɓikkum minanaa ɗum rimɗine kiggo e yiite en ɗon haa ragare lewru suumaye en ɗon haa ñalowmaaje ɓurtuɗe haa ñalowmaaje lewru suumaye fuu ñalowmaaje ɗe jemmaare hoddirki tamirte heer muɗum moyndar meeɗen fuu anndi geddal ngal ɓuuɓi yaawa tuuba to sartiiji tati ɗin kam to geddal hakkunde goɗɗo ɓe Allah jeniiɗo tan e noy to laatake hakkunde maako nden nden ƴaɓɓake jonta kam yehi haa tagaadi o tooñake no goɗɗo feere nden tooñande man o wujji goɗɗo na malla o tuumi ɗum ɓe ɓocci ɗum na malla o waɗi ɗum jambagorka feere na malla o ñoƴi ɗum na o huɗi ɗum na ko nanndi iri banni geddal go nde ƴaɓɓi hettiri her ɓi adama na hakkunde maako ɓe Allah tan ɗo bo modiɓɓe mbi sarɗi tuubu man tati goo ka kanji kadi ɗon nden ɓesde sarɗiwol nayaɓol sarɗiwol nayaɓol kanngol woni se o huwa gootel caka ɗiɗi jonta kam to o yahan o ɗaɓɓita oyaman yerda yaafa mo ko o waɗi ɗum malla bo o ɗaɓɓita on man waatita modiɓɓe mbi bana to o yahino o tuumi goɗɗo haa laamiiɗo julɓe ɓe nanngi on man ɓe ɓocci nden jonta kam o wasmiti o yiɗi tuubaago na o tuumino ɗum o yaha o tawa on man o wiya to way nay min o mi tuuboton huunde kadaare mi waɗinoɓe ɗe ɓe ɗumaanima ɗo mi wasmiti ɗo haala ma amma useni mi tulima jaafaayam to naa noon bo a ɓoccayam baakin ko ɓe ɓoccima ɗo to o waɗi banni ɗo ka geddal man timmi so naa noon ka ɗo ɗutti na ala mawni nan o wujjino goɗɗo to ɗon bo fayinta o yaha o hokkita goɗɗo huunde man malla o jaɓa ɗum yaafoo mo so naa noon bo to ɗon man bo so naa noon ka geddal man ɗo ɗutti ɗo maato e se noy goɗɗo feere kam fakkaduwa nema ko fotawi o tiita no o wiya ɗum kuugal gorgal feere ngal o huuwi goɗɗo kam en anndi geddal gorgal feere ko o tooñiri goɗɗo iri tooñande wonde kam o fotawi o yaha o tiita ɗum o wiya won yimɓeji wiyata to o tuumi se o waɗa noyna noyna o welna laɓi o waɗa noyna ɗo kasari islam o wiyay toskaare nde noy o waɗata to geɗɗe yotti iri banni ɗon bo modiɓɓe mbi jonta kam o wasmita ɗow ko o waɗino man ɗo ka lapu majjayi nden bo to o ɗon no huwa jonta jonta o acca nden o haɓɓa anni o metata huugo ɗum sam nden jotta kam mo o tooñi ɗo o sustori ɗum fuu o don ko dinnga do an go ɗum tawiɗu jotta kam ko dinnga wolugo boɗɗi mum fotootira goɗɗo feere o tooñino ɗum maayi o jafti ɗum jawdi muɗum nden on man maayi to o anndi banndiraaɓe mum yaha o hokkita jawdi man to o annda banndiraaɓe mum allah jawdi man wala o dinnga do an go ɗum yaafuye allah ceniiɗo ko dinnga wolugo boɗɗi muɗum to nde nden to o waɗi baɗa ni allah ceniiɗo ɓe saabu muɗum ɓe wi ego yerdinan on man ñaɗomaare dalngal amma so naa noon ɓi adamaajo se annda geddal ka no yotti fuu tuubaago kam se o tuuba taa o wiya geddal maako mawni ɓuri tuubu hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wolwani en haala tuubu modiɓɓe ngaddi ngon haa baabuwol tuubu annabijo wi goɗɗo mbari no yimɓe capanɗe jeenayo e jeenayo nde allah teniiɗo muuyani mo hayru o tawi kuugal maako ɗo kallungal o wasmiti o yiɗi tuubaago haa ɗon man se o ƴami goɗɗo ɓurɗo anndal haa yimɓe lesdi maɓɓe se yimɓe ka e hollimo goɗɗo dewoowo on a se dewoowo ɗo bo naa jam anndal walaa anndal se o yecci dewoowo go o wiyata kan ko o o mbari yimɓe capanɗe joweenayo e joweenayo kadi woodani mo tuubu na oɗo wika e akka walanaama tuubu se o mbari o go ko timmi yimɓe teferre o de'itaa ni nde allah muyani mo hayru o ƴami fayinta se ɓe holli mo jawmo anndal moodi boojo o yahi har muɗum o yahi o wiyata kanko o o mbari yimɓe temerɓe kadi woodani mo tuubu na oɗo wiimo moye henndata hakkunde ma ɓe tuubugo wonaa mo haɗata ma tuubugo amma leddi ma ndi ngonɗaa ɗo yimɓe maari on yimɓe kalluɓe to jonta kam eggu leddi man a dilla haa leddi ka jaari a yaha tawa yimɓe ndewooɓe allah a hawta a wonda be maɓɓe a rewda allah be maɓɓe to o wurti tan o dillan nde nini o lattake o tuubi o yehi caka laawol ajal maako yotti se o maayi nde o maayigo malaika en ɓe yanngada be malaika en ɓe hinna e ngari malaika en ɓe yanngada wi o meeɗay huugo kuugal kayru sam kay boata yonki maako malaika en ɓe hinna e mbi kay o wari o tuubuɗo kay boata yonki maako to haa ɗon man ɓe jokkini allah ceniiɗo waɗi foondo o wari ɗo suura ɓi adamajo wi ɓe foonda haa lesdi ndi o ifti be lesdi ndi o huusiti wuro ngo o ifti be wuro ngo o yahata haa wakkere o ɓuri ɓadoraago fuu ɓe bo a yokki maako to ɓuri ɓadoraago heen wuro ngo o ifti ma
malaike be yanga dawr bo sayoki mako to muli badona ro her wuro go husiti ma malaike be hinna e hosa yoki mako ha do be wite Allah wahyi akude lesde go leddi di o jifti her muru wuro go dai to go bo badita nde be fondi go be tay bakin ha fakande tan o badiri wuro go husiti her muru go malaike be hinna e ho yoki mako to don bi adamajo se tuba geddal mako no yotti bu ta o wiya kanko ka wayo o tubata goddo fere annabijo yetti en wadi gedde mudum duudi ko duudi o furtori Allah senido o do yiya kanko ka to nini o nanga ma ha gedde mako do o hisata sam gam gedde mako duudi ar annabijo wiye ha yibbe laadi be yeso modon nden o wiyata yibbe mako kanko do to ni o mayi be hota mo be yorna mo be nama be munya hanya do mara to hedu wadi cemmitu be jarta mo o ruya o sakita ngam kanko o andi kuude mako do huwi do haddi man be ngari mo banani go wakati de be jarti he be giyata ata ceni do wadi hedu mofti mo se ndamo kanko bat o majji di bawo do anda ceni do jami mo ko awari banni o jogira o mi hutori bawo ngam kuude de be huwi de de haddi kanki mi andi to anangi ambi halta Allah ceni o wito mi yaba kema ate daga wakati o wi o hultori Allah de da yibbe mako ngada mo ni kaza do yake man o tubi on to bi adama jo tubo sey hillita aybe mum fakka fakka gedde do yebbi yalla o hillita de o wasmita do maade o acca de denden o tuba kadi o tora Allah de ni do reena mo jotta kam halu tudu ngurdam mako to Allah de ni ro e je annabi adama alayhi salatu wassalam fataba alayhi annabi adama Allah de ni do jabi tubu mako non Allah de ni do jabar tubu kala tubo fu annabi jo sallallahu alayhi wa sallam wi inna allaha yasudu yadamu Allah de ni do we ida jungo muru jungo do dum tindinore jaati Allah en anda jaati Allah no way jungo mako to fi jaati mako Allah de ni do wi jungo gafa le wonno na hawray be jungo bi adama Allah de ni do wi do we ida jungo muru be jemma ngam kallin do nyado matuba Allah de ni do we ida jungo muru be nyaloma ngam kallin do jemma tuba banani sedata ha nange fudira musirde mage annabi sallallahu alaihi wasallam wi banni der ala maji dar gal maudi nange tammi fudir go hirnaage gele wuro fu ha wara chaka lora muta yande man kam to goddo wi tuubi Allah tani do jabata tuubumo non goddo to yotti yotta kam ha gedde mako de o huwanno o cembido sembe go timmi o wawata wadugo gedde bajeno wo nayi wi tampi fotaji jenugo wi tuubi o fewano tuubai saluri mo yotta kam bar goddo kuwono gedde mu kuwanno do gedde odo heba yimbe be o hudata gedde man yimbe man o hebata be jonda o wi jonda ka o tuubi o fewano tuubai goddo wani jonda ka fakat mayan o wi o tuubi be wi o fewano tuubai ayiti rawna de yotti jonda ka andi di fakat mayan o wi amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin o wi minuti nake de wete do wala semo bani isra'il rewata min bonde kumini en mioni Allah jeni do wadi mala ga je jaba ke mu'al ana wa gara ta ta gam do kunta min al musidin jonta on bi ata nuddi nina Allah ta ke ko sali der bonnobe fa yawma nunaji ka bi badani ka tafuna di man khalfaka aya hande kam min hisna banduma on amana yo ki bakam ngam latto da bo aya ha der tadi be bi adama jo tas ka ya wa tuba daga do mari jembe nasallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
فسدد الله ما سجل الله لك أن تكون رسولك.